Sabbila mi lanndo ma. Donc ko min ko mi wonɗa suuɗade ka. Hein? Jooni a préféré ke, a tawti baaben ma, a tawti biro ma, on fof moɗon hiɗon janfaade nan ka. Awa abora mi yetta ma piiw gootum. Min si tawi Allah waɗi, ko Sénégal ɗo wonɗa, min ko mi payi ɗum Conakry, goto wata lan wirdude. A faami? Téléphone baaben ma wona jogitiɗo, so mi fijiri moins de erreur. Programme makko ɗi fof mi bonna, si mi ronki bonnugol ɗi nan eyi. Si ɗa faala accutu kala ko jokkuɗa, ara faamondiren. Sa faalaka, si naano mi fenantama, ɓen mawɓe, si alani faamondirde, hay ko hay galle maɓɓe ɗen ɓe yeyte, ɓe seppira ni ka travaux. Nan yettima. No, giggo men ma itta ɗum wala. Karna fewn ko sa yiɗi ko sa andi ki fuɗɗike ma yidde, o yiɗidiri. Sa wiya bonna e ɗum ɗon, ɗum aduna mo o jokka e fii ɗum ɗon. Jooni noon, ɓay ko faala ko e jokku fii ɗum ɗon, jooni waɗi ɗum ɗon. Téléphone mum mo ɗon. Si a araani faamondirde, si a araani yewtude faamondirde, ma yawɗa wiɗa ɓe no wuuri e ma he, sina min waɗata, hara yanda bonni programme ma ɗi fof. Ko janngo hannde ko yewtude ma, nayi. Ok. Haray ko jam wona tana. Ye, jeyɓe jogitaaki. Dramé, ko ɗum fa lala waɗa ko? Yaaba suudu, ƴetta téléphone papa o. Anda e goɗɗo yilto Sonko. Ko ɗum fa lala waɗa ko? Mi wala nan. Wala ko ɗum fa lala waɗa ko jooni? A gayni haala? Mi pari. A pari ka? Itti o ko foti ko. Ittu ɗen ni. Ittu, ittu. Anndi mi, si ɗe yewtude, ko yehi nder gite gite. A faami? Parce que si no feeti, no gasa ko onon feeti. A faami? Ma si no wadde ɗan goɗɗum, ko onon wonna wadde goɗɗum. Ko honno an hiɗa anndi? Ça fait que ko ɗum woni jooni a tawti baaben ma, a tawti bureau ma, a darake a tawti famille ma. Haray ko ɗum ɗon men faala. Am. Tawi jeyɓe jogitaaki. Jooni noon Alhaji Dieng, on nani jooni. Ko ɓe holliti en ɗo ko. Hino e sookeejo. E, on tini ɗo. Haray a yewtaali ɓe ko woni ton ko. E, tigi tigi on, si tawi wonaa mettingol, kono, e wondiranay goonga. Si jeyɓe jogitanooki, ko travaux yiyetoo, naa ka nder gal. Ka, ɗon ka ko fenaande. Ɓay o yeetaaki on, seke mi yeeto. Awa menen ga, ɓe no jogiti haa satti. A gelike? On gelike, après. Andi piiji ɗi ko ɗiɗi. On, on yaafoto ko. Andi. Baga yattama. Kono sa yehi ko suudu mi ala tan songide e papa. Haɗa ɗon jooni mi annda ko jooni sa songide papa ko papa wallata. Haɗa ɗon jooni ko mbo wallatanmi. Aha, min noon jooni woni ay mi lilan haa mi darike. Mi hollitina jama fof. E minen ɗo eɗen jombindirde. Anda si ɓe mi faalano ko woɓɓe ko si kata lam fii déjà fii yo mi jombe. Min mi landila hiɗuma mi hiɗa perdugol o, sa si perdi maɗa mi perdi vie an o. Hein? Sikka noon an a paga yayram. Baabe ma no waylam pagade mi fanka. Bureau ma no waylam pagade mi fanka. Mais an sa paga yaylam mi bonna e fii ma. Mi anda si nenan ma. Hein? Nandi mi paga yattama ila wela. Min kadi o welila. Parce que a yiyata ɗo goɗɗo mo jeyɓe jogitaaki. Mo beno danki mo mum on ko gonga mon ɗon. Ɗon, ɗon on mi andi ɗo, so tawi ko sengo mon haray ala sattu. Yo neni haji. E, mi haalano paykun ko addi goro. Alhaji. Min ko hande yeddi ɗon na. On kum paykun addi goro. Awa, ara ya faari. He. anndina en ɗo hannde huunde wootere. En duwaaka suuɗindirde fii ɓee ɗo hino jooɗii ɗo. Onon kala arɗo ƴamugol o ɓiɗɗo mon ɗo wiide onon jeeɓe no jogiti. Fii honɗum o waɗa, honɗum waɗi o hokkitirde o jiwo haa jooni? Hi? Ɓay dewle ɗiɗi wata marsude e debbo gooto. Mi sikkude ɗum ɗon alaa toon. L'islam o wiya ɗum ɗon. Ko mi haalan maa kon ko ɗum ɗon. Ko mi haalan maa kon ko ɗum ɗon. Ɗo jooni. A faami? Voilà. So faamodiri en faamodira. So faamodiraali en faamodira. Ok? Ah, non, non, ɗum noon, ne t'inquiète pas, sa ɗum annaaki. Mi papa, mi haalnay ɓe. Si ɓe faamodira, ko on hono commencé yewtay. Hay sa ma bagi téléphone, fii Allah, nde miɗo yiɗi ma. Mi yiɗaa perdugol, fii Allah. Ko waɗan ɗum. Mi ko ɗum noon, fof mi mari ko mi haalna. Awa. D'accord, min jooni mi yow. Jooni hara en wii ɗum. Ɓe wii ɗum. Mi yow. Parce que so papa am luttilan o galle haray moƴƴa. Ya yaw e wii ɗum. E tawi woni. Dramé on ɗum kadi. Allahu akbar. Addi passé o. Hara ella ala, so tawi mi faami wondema jiwo on ko ƴamaaɗo. Min tawi. Ga wonaa noon. A, ko noon nene Hajja. Ko noon e. Haray tigi tigi on min waawi wayntaade o fewndo ɗo. Ah, haray. Jooni noon haray o yaafoto de so yiga ko metti o. O yaafoto. Ɗum kan ɗo hewta ɗum mettu ɓernde. Anndi sa hii ko faalaɗa, woni wondema a faɗi haray ko noon kadi Allah windiri. Ɗum ɗo ɗe yaafondiri. Ɗo haray ɗe yaafondiri, haray. Aw. Aw, haray on jaaraama boy. Albarka. On jaaraama. On jaaraama nani? Ah, fii. Na waawi yimmaade ka woɗɗi sabu problème ma. Ni mo ka suudu mi ara en fottu ɗo. Wowlinaano ɗo ya jooni tan an passe ɗi mi wontira. Jooni na problème o. Passe ma ɗi mi jonni. Awa. Waɗan ko ko ɓuri. Ƴettu noon. Ala. Jooni jawdi ɗo. Sa mona. Jooni jawdi ɗo fii Allah sa mona ko passe ni mi waɗante ɓuri ɗum. Kadi papa ko mi woni e gollande. Keppo on ɗon. He, an a feeti. Ko ɗum debbo watta ko fune. Ɗum na fii worɓe ni. Tawi ɗo hippi ɗo wonno mo. Anndi a woni bandi. Mi wonaali bandi chéri, anndi ko hippi ɗo wonno mo feere ɗo. Sa en alaa faamondir jooni ko ɓaa wattino hippa ko kepi e lunette. Ina yaara tu wa bandi, wa bandi ɓen. Ɗum ɗo hakkunde ma Allah debbo so wattike ɗum ɗo ɗo seppude yaa. Est-ce que ɓe wawata mo wiide? Hein? Ɓe nodday kono bisla ɓe noddila mi haajaaki o min ko mi haaja e mum. Awa yaw. D'accord, jooni hakki mi yarani min kadi wonta goɗɗo buusanan ka laawol. Sakko mi, sakko mi. Nde sombere ma e an. Hi? Ay ngo yeeso ma ene suudu ndu kere paako. E mi ronki haala ka nan. Mi ronki haala ka ndey. Wata wattane. He, puis dérangement o mi jeeyi, mi gaynata. Miɗo anndi le. Miɗo anndi le o sakkitoray. Mo addoraade o sakkitoray. Ɓay o jooɗo ko neɗɗo ma yawa. Na fii o jomba yo, o okkay mo mo doro mo. Mi anndaa noon ko o mboni. Kono o okkay mo. O sakkitoray lan. Nelan haa, nelan ko wadde ɗon ɗo. Parce que ɓe nelan ko waɗani maɓɓe o discuté seeɗa. Min noon si ko sago am, a tewtanoo ko, parce que anndi nelan no waɗi compliqué. Parce que neɗɗo so woni haa fuɗɗike nawyude, piiji ɗin fof on tigi haalata. Jooni noon si ko sago am, a tewtanoo ko. Anndi min ko ɗum woni, anndi ko ɗum woni miiɗa. Ko naafiqiyaagal ngal. Parce que gogo, sa nani naafiqiyaagal, ko sifa wonno ɗum ɗo. Fenno ko ɓe yewta e naafanke ɓe ara ɗo ɓe haalnana ɗum ɗo. An tigi a wawata no ɓe haalande ko, ko na ɓe walla fiya mi jombo jiwo. Min ɓe haalnano lan fii mum. Jooni noon ko ɓay min haɓi ara wiya aɗa adda waɗugol naafiqiyaagal ɗo. Non, na naafiqiyaagal ko goonga tan mi haalanno. Anndi ko ɗum waɗi? Nanda. Si ɗa waawi waajaade, ɗum a yahay ka juulirde. A faami? Ma si tawi ɗa anndi ɗa suusire, ɗa haala goonga, hara ɗa haala goonga dey, hara ɗa suusire. A yahay wiyaaɓe. Wiyaaɓe ko ɓe waɗi ko moƴƴa. Si mi haalani ɓe problème am, yimɓe duwa la wallude. A faami? Eyi. Mais si tawi noon hinaa ɗum ɗon, mi yiɗaa hannden kadi. Parce que mi yiɗaa ara ɗo hara ɓernde am no metti. Mi piya ma ɗo ñande ngoore, mi heɓa masiibo. A faami? Reeno de, reeno. Jokku problème ji ma, mi jokkay problème ji am. Kono donc, suudu mon donc, waɗay ko faala on donc. Kono miijorɗa fii o jiwo ma? E honno? Yo jooma. Yimɓe jelo ɗani tan ko yaade yo jooma. Taran lan fi honno? Est-ce que ɗa anndi total yimɓe ko yaade fi yo jooma kon? Ha hannde mi ari mi hollitike ma miɗo maapude yo joom. Hee, koto. Wona heewi on, haɓo tun mi haalama. Mi hollitike ma miɗo maapude yo joom. Hari sowta sombere ma nden e famille e ɓeynguure am nden. Hi? Wota yennan. Mi yennay, parce que jooni ɓurti, a faami, ko ɗum waɗi koye min, ko en, wona e nene gooto kon, koye min ɗum no weli lan. A faami? Parce que an ko a gaño am, hay mo yiima ɗo, a faami, annda hi, peut-être ko a gaño am. A gayni? Mi gaynaali, wowlu. Anndi na Ala jippoto aɗa. Ɗum ɗo fof ko anndi fof wowli ronku. A faami? Ko si a jaɓi, naɓi ɗo. Si a jaɓi. Haalanaaɗo wonde ma hiɗa faalaa jiwo, yo mi walle, walla ma yo wonda, a haalani neenam, yo mi wallitama e maɓɓe ka. Min ko mi woni yiide kon fof, miɗo yiide hiɗo ŋurŋurno, hiɗo yalta. Mi alaa o faamude on no won ɗon haalde. Ɓay noon jooni hewti han, ka ɓe salii ɗon. Hiɗa nanngude law wi'ugol ko mon ma conseillé ko hiɗa wiide si miɗo waawi goonga, miɗo waawi yaade e juulirde, walla miɗo waawi yaade e ñeettoy. Ko haalnaano lan ka? Walla haalanii lan? Ko ɗum waɗi? Si ɗa waawi wonde goonga, a yahay no haalanaa ɓe. A faami? Hara accaali haalanna waɗde, hara faami ciinano lan ɗo, an hiɗa wola goonga. Ma illa ko a naɗɗo yaha ka juulirde, waajiɗa. Parce que ɓa a anndataa, a anndaa problème ji ko ne feƴƴita hakkunde e maɓɓe ko. Haa hannde a okkaali hunnduko ma e mum. Ko ɓa jooni a yii jooni weeri ni, ɗa faala okkude meera ko. Si a jaɓaali ɓay na Ala jippoto hade, famille on fof wowli, wowltike. Kala an e gooto alaa wolanooma jaɓa. Mi wonaali prêt fii okkitirgol ɓiɗɗo an, ko min heɓi ka. Jooma on. Awa kadi heɓi ko heɓuɗaa ko hokkitiri. Wonaa fii waɗi ɗo yo. Jooma on ko kaŋŋe walla ko jaama? Abolan. Jooma on no waya bimbi piiro. Sa heɓi hannde ko ari i no faalanama jooma on. Na alhamdulillah rabbil alamin. Ko kaŋŋe. Ko ɓuri aduna o fof laɓeede. A faami? Ko ngaɗu mon mi anndaa. Ko ɓuri aduna o fof laɓeede. Ɗum noon concernaama. Mi sikkude ko si tawi woni mi hollitiima. A faami? Ɗum ɗo o, ɗum annduɗaa. Kono si tawi woni ko diwgol konngol o, angol min ko ɗo ma. Wo, ɗum ɗo wala ko faalɗaa. A faami? Joɗɗiima noon a reeda e hoore ma. O reedi e hoore ma, wontu ma a jomba e ko wonɗa o nani. Ala ko fodorde taw binditiinde ɗum yoori. Si Allah no fodi mo ɗum o heɓay. A faami? Mi wonaa prêt okkiri ɗum n'importe quelle personne. Ɓayde yuppoore tuuba ka yaasi ɗo a jokka PMM. Ɓen no ɓe alaa fus. A faami? Ɓe yuppa tuuba, ɓe ara ɓe joro jarano haa ka salon am mi jaɓa ɗum. Anndi ko ɗum mi faala. Min on ɗon ko kaŋŋeere am non. A faami? Ko kaŋŋeeje am ɗen non kadi. Est-ce que aɗa faama? Na n'importe quelle personne mi okkata mo. Min e wurin wota filtono e sanse on paro ɗo. A faami? Si ɓe yuppataano tuuɓe, ɓe artaano kama ɓe toro ma jooma on. A bona, anndi a faalaama naatde vie privée ji am ni. Si ko kaŋŋeere, a faalaama naatde vie privée ji am. Accu. Koto mi yawaaki ba ko. Wona fayaaki o. Goonga mo ma haala. Ye, ye. Jooni, a bolan, a bolan. Fermé fii ɗum. Tawa. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Yewten fii marchandise on. Jooni ko ɗo ɓeydande ko ɓeyta on ti golla ko golla jokka. Ko ɗum faala ɓeyda. Parce que ko ɗum ɓura ma jooni. Ko ɗum ɗon ɗo, min on, voilà. Sa faala ka sodde conci ma ɗum ɓorto yeeso ma. Tigi tigi. Parce que onon wurin sa accu haa si mi woni on mo jomba ɗum. Yo jombi mi. Kono ko mi faala yo. E yewte ko addi lan on kay mi yaw. Parce que min yawre ma nde wona ko mi jeyta. E yewte ko a. Voilà. Ko ɗum nan ko mi wiyama. Nde ko tawi mi haaliraani fii no sonkira walla mo norora. Mi haalane tun parce que ko enen o ka kotam. Si mi haalnaani mo, hara miɗo reeni le no waɗde, mi haalnaani ma haala e moƴƴa, parce que si min mi ta tewtune no kadi a duwaa ɓe waɗde comprendre. Ah, mi sali. Hacci mi haala fii ɗum ɗo. Ɗa mari ko yewte, yewte, si alaa ko yewte, no waawi yewte. Ko inata aɗa yewde goɗɗo ko si o faamay, a faami. Si tawi noon mi haalanii ma alaa jaɓude, a faalay kam. Non, min en haɓata. Awa, hacci mi fii ɗum. Non. Sans en ɗum. An ka na bonkiiji ma ɗi wona wooleede. Parce que an woni ni, sino ɗaɓɓeede bonɗo, ka bonɗo suuɗitiiɗo an. Voilà. Ok, Mbari. Na? Haray nini tigi tigi on. Oɗo kadi. Haray ko ɗo woni préféré joomen on quoi. A faami? Ɗum noon. Na yo jooɗodu ɗo a ɗum on ɗa ko de. Ata Mbari ngacci. Préféré, c'est-à-dire, mi faamaali. Ko fiancé ma ka? Ko affaire ɗaɗa o? Ɗaɗa o. Faamo. Andi, nini, min kadi, min oɗo. On oɗo, ko menen. Mi haalni mo woni ni moƴƴa. Kono inete? Oɗo ko Aissata Lamane Aminata. Assalamu alaikum, ça va? Ça va bien. Keɗa janngude Alqur'aana ne? Ɗa yangol? Ha, na yo yewtuɗo ha, na yo yewtuɗo ha, ɗum anndanaa mo. Hakkile ba, yaade min ɗo no ngallinimi. Non, min mo haɓɓilan ha ɓokko yoori. No mi yiɗi oɗo lilla sikkude hara vraiment ko soit ko fiancé ma mara ko siɗɗo ma. Donc, ko si ay lan non ko ɗaɗa an ko gowo ma ɗon kadi ɗo nani kadi gokkontiri kadi. Ah, ɗum ɗo décourage. Sabu na, no, kono noon ay ɓigo mo ɓingo mi suuɗatama nani, kono noon he, wattan himma de, Mamma Jang o. Suddigo e bonki. Ta sikkuɗo joni ko antumo jokki. Min ko tun mi jokki. Ta murtinmo tun boy. Bon. Minen kadi ko minen ɗiɗo wondi ɗo. Allah waɗi meɗen nanodiri ɗo moƴƴa. Par ce que anndi piiji ɗin fof ko sabu. Dakar. Sa nani la Dakar ɗo ko min e Mamma Dia. Mala mari kadi goreji toon dalen. A faami? Ɗo c'est très important par ce que min ɗo joni Allah dandu ƴe fottirde ni ka lawol. Ɓatti ki sikkay o fiancaka ma ɗo ma ɗo kadi ko ya danko mo moƴƴa de. Oɗo kam, oɗo mo dankino. Ka. Danki lande ɗum ɗon. Nano, waɗi mi joɗinamo. Voilà, mbaɗi acci fiyal, acci yeeyat nala téléphone o, na fiyal mi walla ma ɗo surprise um. Ni yeey ara. Ma, nano ya jam fulanga de. Yo. Subhanallah. Ye. Accu hakke de. Ay ne la nganduma. Est-ce que ko umajo, ko bafe ɓaleje ɗo, ko ɗo wonɗa ka? La ilaha illallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He. Oɗo. Neeɓi ko wonduɗo. Ça fait que ko goonga. Jaa ko ɗo woɗa rewde ɗo, eh? C'est femme gay ko andi hokkite problème ni. Amos, kima kita ma. No jam. Mbari! Mbari! Naam. Kera yal. Ah, mi yaal téléphone ma on, an yiɗa sokki mo, mi annda on to sokkuɗa mo, on to téléphone ma waɗa. No bari an kadi hakkille ma ɗe no yoori. Min mi yaali téléphone ma on. Sira ɗaɓɓude joni jom fotte ma yetto. Ah, an ay mo ukki ndiyan wori wiya loppu, a loppay. Non, non, ta woni, min mi ɗaɓɓiti téléphone. Ok, mi la yalti. Ay, mi yanan. No, acci mi accida ma e bébé ma ga. No mi yeyranta téléphone ma on, non, haray téléphone ma on no ɗa. Ha? No, acci mi accida ma e bébé ma ga, mi yaha. Oh. Lotana en to sundu ha moƴƴa nan. Ɗo kan acci tan ɗo, a yimmi ke ɗo hay, hay. Lotana en ga ha moƴƴa, yo. Ɗo hay weƴƴutugol a waɗani. Ko min ari weƴƴiti. Est-ce que oɗo annda? O waɗi ɗo joni. Ɓuri o haalanta ɗum mawɓe am ɓe. Wona ma fi on no hay neɓal ko adi Dakar. O takan. Min de miɗo wuli to haalan ɗum mawɓe am ɓen. Parce que o anndi kelas tawi woni ka ɓaawo cour ban woni. Attude kon sikko yewtal goɗɗum goga. Ii de. Parce que oɗo, o ko ɓe balɗe waɗi ɗon ni. O takaga sa innilano o anndi ka, mo anndi cour mon o ko ɓaawo cour ko wonno ɗo. Anndi min ngare mi annda ko no woni parce que o yaltata hay. Hmm? Kono anndirta min. An mi jiɓinimmi de. Debbo, ko min ɗo nodduma ɗo. Ɓay goɗɗo, a heɓata ɓuri ɓiɗɗo ma, goɗɗo kadi heɓata ɓuri mawɗo. Iɗa nanani lam fota, fota, fota wona seeɗa. Eh? Bobo, haray de min ko mi faala. Yande mi jeejima goɗɗo heɓata ɓuri mawɗo mum, goɗɗo kadi heɓata ɓuri ɓiɗɗo mum. Yande mi jeejima ko ya jonditan téléphone mi jonta maɓɓe mi heɓa ɗo kam e wona. Min ronku heɓude ɗo kam e wona few. Sabu nde ma Allah yo téléphone. Yande mi jeejima. Min ani biro ko wol ɗon ko. Kono, onon tigi ɗum suti. Si ɓe inni ɓe yaltina on ɗo sabu téléphone, si ɓe yaltini ɗo kadi koye suudu kadi natoy toon ka. Tamijo ɗo yo dewe. O, oye. Tamijo. E hakkunde mon ɗo koko moƴƴi wolande ɓe ka. Min innugol am faala ñommugo ɓiɗɗo mon o na ko moƴƴi non, koko moƴƴi non ka. Moƴƴi. Wiye koko moƴƴi ka. Koko moƴƴi. Voilà. Joni, ko ɓe woni inde ko ɓe hokkata lan ɗum ɗon koko boni non ka. Wiye kadi ɗum ɗon kadi no boni. Ka. No boni few. Ko ɓe ko kono a jonta e men téléphone on. Wawi yewtoyde yeeso. No on andi. Goɗɗo. Ta añam mo flagramment. Ɓe ga ka ɓe ala ga. Ɓe ala ga. Ngandi min, ngandi min, sabbe lan. Ngandi min. Ɓe ala accide mi baka mi ɗano. Pourtant mi wata ɗannide téléphone no. Andi. So wi mi ƴettu mi jonno, mi ƴetta mi jonno. Kono noon, mi tori kon mi jeejon fi Allah. Min no andi na ono mi monani koy. Bongo, miɗo andi ɗum dewi. Miɗo andi ɗum. Mi nanani mi ha. Yo Allah waɗu barke ma. Ɗum ɗo laatoto ko fes. Sabbe tam. Sabbe tam. Biro. Naam, miɗo dewi. Ɗum ɗo mi wawata nan. Ta andi téléphone on ha ɗo. Waɗa ha mi yalta ɗo, yande mi jeeji ma joni, waɗu sabu an nene am. Ta yaltina ɗo, yande mi jeeji ma. Tan sabu mi yalta ɗo. Dogu dewi, ta waɗu sabu mi yalta ɗo. Min mi wallete ha foppu mo. Si Allah woni, mi wallete foppu ha mo. En fotti? En fotti, a jomba joni. Addu dogu dewi. Ɗum waddata e. A jomba joni, ko téléphone halla mi ɗanade. Hay mi ñaami rewatara sabu o téléphone. Bobo an, a jombay mo. A to ane lan no? Yo Allah waɗu barke ma. Allahumma amin. Yo Allah okkore kala ko faala danda ma ko ɗum. Allahumma amin. Danda ma masibo. Allah newitane jombanami o dewgal sunna. Allahumma amin. Allah ko ɓeygu ma ni. Allah taro ko kanko woni ɓeygu ma. Allahumma amin. Mais mi yirima système ji ɗi mi sikka mi yi'irte. Min kam on ɗon andi ñande mi explique ma ɗon ka. Min hinan andi, nan andi, an. No, na hande mi anduma. Jon non an tigi ɗa andi. Kono non ma adde kam Mamma Dieng ɗo taw. Tigi, tigi, tigi. Mamma Dieng, mais bon. Voilà. Jon non o fotti e mon, o yahay ka duɗal janngon. Hiɗo waɗi kaala hoy koy, ɓenna ko pay koy koy, ko jiwoy koy, ko koy ɗoynete koy, jiwoy ne'i koy koy. Hara koye nder ɗum ɗon ko ɗo yarta haa reedo, mon tigi jibo o kono reedirɗo. Ka? Ah, voilà. Joni ɗum ɗon fof mi nani ɓa Allah waɗi hiɗa suddi bonki, hiɗa wowti bonki. A wawi, par ce que an on ko ɗum ɗo woni a wawi bonki. Wawgol bonki kon no mo yima ka yaasi, inna ɓuru ma ala fewugol. Mais so a fotti ka bonata ɗon, on tigi no ɗa wawi bonde. Joni noon ko ɓeynata kon, ko tuuru tuuru. A min kadi waɗay goɗɗum. Si waɗo hande, si a waɗali goɗɗum, mi ukkindirama e Mamma Dieng go taw. Si mi iwi ɗo kadi mi yaha ka suudu ka mon, mi iwi haka ka worɓe ɓe mi nanguma. Joni noon ɓaara ko en surrindir. Ɗo ko ma waɗen ko wowɗo wadde kon. Kono mi wowi wadde. Kena nan ta pula. Kana pullo. Ko pullo de, kono mi faama ɗum ɗo. An tigi mi landike ma kon ɗum, sabu no ngatta ma ɗa wi anya Mamma Dieng o wondu ka. Voilà. Mi sikki noon gorko e jiyo si wondi, ha jiyo watti arde ka suudu gorko on. Ha! Ɗon de, an tigi faami ɗon, an tigi janngani ɗon hoore ma. Ɓa henen ɗen anndi ɗo ni, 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 ni. jiwo e gorko, si woni ɓe naati ka suudu, hay ɓe waali juulugol ton, ko innete bimbi si ɓe yiidaama ka dambugal, ko innete ko boni feƴƴi hakkunde maɓɓe ka. Eh? O way de. O way. A min ɗo e seedirtaani tun. Awa jam lan tuuru gooto. Ɗum ko ɗum won ton. Ɗum noon haala o alaa. Ko en hitti régler fewndo ɗo e arde. Ɗum man ne ittu tikkam ko hay ka tun. Foti few. Hey. Mi fuɗɗike koye wonde prêt. Faamaali taw ko on tuuru ɗon. A faamaali? A faamaali jooni? Eh? Focci. Ɓatto ga. Waaw. Ɗo. Voilà. A siɗa haalaneede. Ɗum annda no waɗa goɗɗum noon. Ii, ɓoye, accu de. Hee. Allahu akbar. Hakkunde Allah da kirɗa ne yo mi accu. Mola nan hoore de. Si mi fellima banta jooni, si nana to wira innan, ey. Ale mawlu. Maulana, yo. Maulana. Accu ta weltaare tan, mi ma sompeti yero gorko. Hannde kadi leydi heewi. Woyo Maulana ɓaawango, Maulana yo, Maulana. Ko ɓiyandi, Maulana yo. Bari. Ko mi yiwti golle hanki. Ha? Tawdima an e gonga ko ngande suudu ɗo. Ko noon ɗo wadde noon? Ah, bari, parce que nden, ko haɗi mi lanndo ma ɗo. Ko parce que ɓayi ɗon jokki aji ma o, yo mi sel on taw. Parce que mi annda ko wondu ɗo quoi. Bari, an ko ni? An ko ni woni golle ma de? Attends. An tigi Allah ni haala, a tawi gow ma kon ka suudu ma. An tigi Allah ni haala ɗo ko suudu ma. Gow ma kon si kon déplacé kon ari, a tawi kon ka suudu ma, min sikkino non ko ɗo wataw ka. Jooni noon so ari o tawi lan ga, mi watti hoore am goboojo. Est-ce que wonata ko mi komoojo? Non, est-ce que noon no mi tawri on ɗon noon? Hin? Est-ce que ɗa waawi ƴettude o, ƴetta joɗɗaamo ka takko koyɗe ma? Hin? Joɗɗaamo yewta on, sifa haalaaji ko min yewta ko. E, mbay, min naani faalira. Non, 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 non. Mbiɗa anndi kon to mi ittuma. Hin? Mi adda ma ka jooni yurmingol ma, giɗo am on, giɗo ɓernande nden. Hin? Jooni ƴetta on ɗon, faaleɗa waɗugol ko mi watta ko. Attends, hin? Acci, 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 a gayni haalugol ka, acci mi jaɓana ma. Awa, jaɓ. Min a faala lan tooñude, fii honɗum? Ko men ɓooyi yewtugol ɗo, si mo anndi mo yiɗu ma, himo laaɓan ma, quel qu'en soit, fuu si wata marsude hakkunde amen ka. Mais min o wata arde o tawa lan. Mais meɗen jooɗi, men ronka yewtugol men fija. Ɓay na hannde men haɓaali. Ka, min mi waajoto mo ni, min namo ɗa, ni ko mi wonno mo innugol. Min ni mo, ka tigi tigi wayɓata gorko ama. Goo, hiɗa laaɓi reedu, ça fait piiji ɗi kadi heɗa considirtaɗi. Mi considirta aɗa focci, ɗa joɗni mo ka hakkunde koyɗe ma ɗo. Hin? Jooni, himo ŋaañande ma hoore nde. Hin? Min mi considirta ɗum ɗo. Hin? Koko mi duwa considirde no? No, mbari. Anndi ko ɗum waɗi? Mi annda. Sa faalama mi yaltu ka suudu ma, wiya mi yaltu. A faami? Takko, takko. Ɗum na ɗum anu. Min ka wonde ɗo, min si tawi a waɗi lan piiw, ko goonga a mettima. Min ɗo mi annda hannde kadi goo e makko. Hannde kadi goo e makko mi waɗi croix, hay ɓe hiwri lan mi hiwtotaako. Hay ɓe naara lan mi ndaarataake. Mi haajaaka e maɓɓe hannde kadi. On ɗo anndi ko no wolde. A faami. Wonaa mi haalane hucca. Non, non, parce que an hiɗa anndi ko waɗɗa kon naa ko kelɗi. Ni kadi men nafira ko mi takko ɗon, takko ɗon. Ko waɗɗa ko woni naa ko weldata. Naa ko yaajal, min naa ko jaleeɗe ni ni. Non, ça fait la kirde la quoi. C'est que mo innude, mo ŋañande waɗa nde peeñana yo, kono ya gimino, kono e gimino. Non, non, si tawi ko ni, goonga ko wi'uɗaa ko, yo mi yaltira ka suudu, mi, si ko ni de, haray ndaaren kon no gerdete. Parce que mi yiɗaa yo mi udditane gite ɓura lan yiyoode. Yo mi hokkore gite ɓura lan yiyoode. Ɗum ɗon mi alaa e mum de. Ayi de. An tigi nde a ñande, mi présentima. Miɗa anndi. On, ko ɓaa reedi ni jooni, ɓe yakku miɗa wiya jooni mi yaltu. Ella alaa, miɗo waawi yaltu. O reedi? Ehe. O waɗi on ɗum? O hew jottu ɗum e baƴar. O ɗon, o ɗum on ɗum mbari? O tuuti. On ɗum? On ɗum? Min ga sala pompi. Mbari nga reedi ni jooni, on ɗum? Mbari addu wonugol ɗum quoi, addu mais an nem tappana ɗum. Addu mbari. Mi acci fes. A tappana ɗum, kono miɗa anndi a goɗɗo tappani. Mbari gonno a ɗalan. Gonno a ɗalan. Mi waɗama ko jin kunngal ko wi gogre. Non, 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 non. Miɗa sottude ma yo problème non. Non, non, mi laaɓanama. Namin. Non, ɓay mi laaɓanama, accu mi ƴetta bagage an on mi yalta. Si bokko makko ɓe ngarti ɗo camion soori. A faami. Bi min ama ɗum e wondude. Kaw makko no anndi. Yaay makko no anndi. Nende sogo makko no anndi. Fap famille makko, fap no anndi. A faami. Bari, ko ko waɗɗa ɗo, welalla. Anndi ɗo. Non, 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 non. Anndi ɗo, bari. Ko ko waɗɗa ɗo, ko ko waɗɗa ɗo, welalla. Accu hakke. Anndi ɗo non, kon, an min kon ɓuri lan anndi ɗo. Ça fait que ɗo jooni. Ɗo a waɗi en nanngike. Non ɗo en nanngike. A lenti nene makko nanndi. An ga nanngike kam, parce que ɓen non, ko ɓe annditine. Meɗen wondi problème ko siyanaɗi. Ɓe arfinirira mum, bi Allah bin laal. A problème ya. An a waɗi ko waɗɗa. Awa, bonni jikke. An o. A bonni jikke. Jooni noon, kono ɓurama, mi walli arrangé problème ka, mi woɗi coñci andi mi yam. Bari, a lanni waɗde ko waɗɗa ko. Jooni, a waɗi ko waɗɗa ko, c'est bon. C'est bon, jooni mawɗo mi yam. Jooni, jooni ndaar ɗon ko ɗum waɗɗa. A reedini jum. Dila, a faalama la. Jooni, jooni, non, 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 non. Non, non, a yeɗoto, yeɗoto. Sa fillitike ɗum ɗo, si mi bantike ma tutta ñiƴƴe ma. Parce que Darame, an ko ittuma Guinée ko, ngattuma Jakarta ka arɗo. Ko reedi mo juma, ko waddindiral ange famille makko mo. Yo, yo. Problème, voilà. Allah. Bari nga won. Ɗum ɗo moƴƴo. Min ko ka gokko. Non, c'est bon. Min ko, min o, min o mi yeyi. Non, gokko yeyi ko worɓe ɓe fof ko worɓe kono no an ko waɗɗa ko. Waɗɗa ko, c'est bon. C'est bon. Jumbo reedi. Mama! Mama! Ɓeɗo ga noddi a dara téléphone. Allô? Oui. Nana toon baba? Biro, onon haldigal mon ko ni ne? Ina mo ɗo ko waali, yo mi jonne mo. Eh? Wi walla yo mi yaw mi ƴetta téléphone no mi jonna on. Mi jonna on téléphone no ha gasa. Indolan o régla e problème ji ɗi fop. Ok, yaka ɗon anndi min on ɗaynala on fii tun no hettiron ko fa. Wata waɗan. Meɗen hari mi noddete no jooni jooni, a accitilan tun, a Mi ari jooni ka bappa makko ga, ko bappa makko ɗo mi ari ɓe lawo baabe makko ari ga. Après o ɓay baabe makko ari, ɓe explique ni ɓe wo ɓen kamɓe ɓen wo haaju maɓɓe alaa ɗin piiji no hannde kadi. Wo kamɓe ɓe waɗata. On anndi. Donc, min noon, min mi sikkuno, on waɗata ñeeñal fii no hettiron téléphone maɓɓe on tun. Jooni ko ɓay ɓe hetti objet maɓɓe on, ko sabu ɗum waɗi si ɓe waɗde ɗum ka. Mi jeejiima, dogu dewi am, dogu neene am. Ñande mi jeejiima. Awa, mi haalna on piiw gootu. Yo Allah faabu ɓe dara ɓe ara, mi ataake ɓe hewtugol ka suudu. Si mi atike ɓe hewtoygol ka suudu ton, ɓe tawa mi huɓɓi suudu. Mi anndaa si ɓe hooli. Nani? Ɗum ɗon watta. Onon noon, si ɗon faalaa mooɓe kenente ma prépare ɗum. Sikkuno si mi holnii ma nanay, kono ɓay alaa jaɓude. Jooni fade mi ndaara feere. Muhammadu Rasulullah. Hey ko, paykun kun wo so ari ɗo wo huɓɓay galle ɗe. O bonnay ɗo fof, min no min o tawata lan ɗo. Siɗa moƴƴi feere addu numéro baabe ma on ɗon ɓay min hay ɗum yejjiti. Nodden ɓe inne ɓe yo ɓe ar. Ay pellere ɗum ɗo fof ko kamɓe wona ndefude ɗo. Pour mo On no wayi yejjugol numéro moodi mon on. Ah, min fen ɗo mi annday ko wonmi na, mi annday ko wonmi ta jaabola. Si a wallay. Wallirala numéro. Mama, min kam mi yiɗaa ko hano to, mi yiɗaa yaltongo suudu ɗo, min kam mi yiɗaa ɗum. Mi mooɓay jooni mi yalta mi acca on. Ay, fof ko weeyaade. Nde mo tawe ɗo, ɗum ɗon ko am. Honto ɓe woni? Honto ɓe woni? Mama, no ko chambre. Ok, ɓe ka chambre. An tigi ay, henanima ay ko mi wonno haalgol kon ka. Si ɓe anndi ɓe waɗata, ɓe duwa kala ndayande ka. Ɗum ɗo ka. Fiyom no jooni mo e landayande. Ah, min jooni mi anndaa ko no e papa e mama o faala. Parce que jooni ko problème tun ɓe faala créande. No ɗa anndi ko ɓe faala? Ah, mi fenantama, mi anndaa ko ɓe faala de. Parce que arɗo fewo ɓe nani en ni, arɗo fewo ɓe nani en ni. Hannde min laaɓondira si Allah jaɓi. Min laaɓondira si mi waɗo. Si na ɗum, mi iw, hay si ko yontere mi wona e ɗon. Mi hawja ɗon haa mawɓe ngara ɓe tawa lan ɗo hannde. Si ɓe anndi ɓe watta. Fi Allah, fi Allah waddu e ka cey. Ɗum mi zeranay ɗum hoore, mi ñawnay hoore haa seɗɗa. Jaram baba. Hari min ƴetto ɗum ɗo. Voilà, walline ɗon, walline ɗon. Are ɗo. Are ɗo. Kono sutino ɗon, mama. Hari mi ƴeew. Jooɗe, jooɗe. Ko seeɗa ni mi ƴetti hari. Yo on to. Fii haa joom. Haa joom. Habbelan, habbelan, habbelan. Ko mi wonɗo waɗde ko ngala hiire. Hi? Ɗo wona ɗum. Wona ɗum few. Ani ko ɗon, accani men ɗo, yeyi. Yaw, acca men ɗo. Yaw. Wona feere holno? Yaw. Mama, yo mi yow, mi yow. Yaw, accana men ɗo, yaw. Ko min Sonko addi. Yo mi yow, to piyan. O dey. Min kam nani kon ka téléphone ɗum no yoni, na feere. Ko nganndi kon no waɗi? Adda nena ngam neti. Adda nena almeti. Ko jooni. Jooni waɗata. Yanda ɗum hay goto ɗum. Yaɗa almeti kono mi yiɗo. Ko ɗum watton ɗo? Kono na huɓɓina ɗum ka. Ko ɗum huɓɓinton? Awa on tigi. Awa. Ɓatte ga, ɓatte ga. Awa, awa. Ɓatte ga, ɓatte ga. Ene biro. Kono haldigal mon ko ni? Laatoto. Laatoto, ɗo e hollitogol ɓe ko ɗum ƴetton buusi. Oh, laatoto, laatoto, no laataade. Mi yii no laataade. Onon haldigal mon ko ni? On innata le on annda ko yewtunoɗen kon ka. Bobo an laatoto few. O wiyata la. Ye. Ɓatte ga, ɓatte ga. Ene biro, acci hakke mi annda. Way. Ɗan noon, kono. A ko non ɗum woni. Kof, kof. Hey, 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 hey. C'est bien. Hey, hey, are ga, non, are ga. Are ga, are ɗo. Accu mi wona ɗo. Are ga. Accu mi wona ɗo. So on araali si mi ronki. Abbo, no iwri hollutugol gorol ngol. Fii ɗum o, fii ko haalduɗen ko. No iwri hollutugol gorol ngol. Ɗo no moƴƴi, ɗo no moƴƴi, ɗa waawi haalde. Seene ɗo, on seenoto ɗo koy, on seenoto, seene ɗo. Kawtal ngal. Accee no lan ɗo. Are ɗo, seene ɗo. Accu mi wona ɗo, accu mi wona ɗo. Ɗo, accu mi wona ɗo. Acci hakke mi lanno fii gooto mbaɗi. Hara o seetinaali. Bandi! Eh, c'est bien. Acci hakke mi lanndo. Ene, haa hannde, ko honto nanɗon miɗo wujji? Nanaali de. Gaanga nani. Ko honto kadi nanɗon miɗo reedini jiwo goɗɗo? Ɗum kadi, min on ɗo mi nanaali, mi anndaa noon si Adja Fatima ɗum nani. Ok. Ko honde kadi nanɗon miɗo piiride e goɗɗo? Mi nanaali taw. Ok. Jooni noon on anndi ɗin ɗon fof on ƴettii ɗi on dewti e hoore an ka. Awa. Ɗo noon jooni ɓaawo on ƴetti ɗon dewti e hoore an, on acca mi tiran photo sabu hannde mi waray. Anndi yimɓe ɓen no sutti wowlugol ko yiyaali. Wo hiɗon janngi, wo hiɗon anndi ko fewndi. Daro ɗon, keecco ɗon tun. Ka o joom on laba ɓuri adnan lan fuu. Ka on tigi alaa fottugol e rewɓe ko. A yiɗu mo tun. Maa ɗum ko waɗaali. Aha. A faami? Si yewtaaka faamondirtaake, onon tigi on wowli ɗon yimɓe ɓen no sutti wowlugol. Awa o joom on, awa hay si goɗɗo yehinnuno, o nanngidii men, tant que o yanaali hoore mon, gite mon ɗen, o waawataa wiide on okkataa lan o joom on affaire dewgal hakkunde jam en laaɓa maa ɗum goɗɗum ngol. Ha? Tawi kan kadi. Ka ɗo wiide, onon ɓay hiɗon janngi, onon hakkunde mon e Alla ka wonnon ɗo, ɓay hiɗon janngi Alqur'aan. L'islam ko goonga, mais l'islam ko yamiri, si a noddi jiwo, a noddi gorko, a lanndike ɓen ni ene hakkunde mooɗon no laaɓi, si ɓe wi hakkunde maɓɓe e Alla, hakkunde maɓɓe no laaɓi, waɗɗi ka ya okkitir. On anndi jiwo mon on ko fewndi ɗo. Jiwo si fewndi ko yo okkitire, ka na yo okkitire. On ko yo okkitire. Menen ko min gayni no faamondiri. Menen min gayni faamondiri. Min holliti duwaaɓe holliteede ɓen fof. Gorol ngol fof no anndi. Ley e dow, esiraaɓe, yummiraaɓe, ɓe fof maɓɓe ɓe anndi. Jooni fof anndi. Fof anndi. Fof jooni, jooni fof anndi. Awa jooni ɓa Alla waɗi fof mum o yewti on fotti. Gasina. Noddeeji won no watta mo e junngo am min yaada. Yo noon no yalti koy. Zeynabu, onon kadi on accata ko ko watto. O noddanno o yaltaali. Zeynabu. Nodde mo koy. Awa ittine. Baaba jooni nani ko mi faala. Yaw après yo artoye. Artoye.